yidde wadde ndewmita kon e reftade pele ganduɗa ko kañum woni ha hande gaddunoɗo lawol tijane taw heeɓi ɗum koye nura sallallah alih wa sallam ɗo noon ina wayno ɓe jiiɗon ɗo ko ayno madi ko ɓesgu cheikh tidiane kañum e hoore mum ina wayno yano toon taw ko wurɓe ɗo e nder leydi sénégal ɓe jaadi hakke temedde tato neɗɗo ɓe ganduɗa ɓe jeehi gam reftade yaɓɓidde pele ɓe ganduɗa ɗe yaɓɓino ɗum omo ganduɗa kañum woni cheikh ahmed tidiane chérif ɗo noon ko nokku mo ganduɗa ko ayno maddi e galle jibineɗe makko ko ina wayno ko ɗon ɓe gadi yettade ni rewɓe ɓe wonɓe foof gam ƴewde ina wayno kala ɗo ganduɗa ɗo hanki hande wonko ɗum firtata ko heewi eɓe ɓe ganduɗa ɓe kañum woni tidiane akoɓe walla ɓen tan e dini islam foof e kubalɗo ɓe galle jibineɗe makko ɗo ina wayno noon caggal ha hande kadi himɓeɓe ummi ɗon ɓe jiɗɗima e kala no kuɗɗi ganduɗa ɗi ko battinɗe to banggue ha hande gonɗo lawol tijane walla ni mbiyen gurdam ɗum ganduɗa kañum woni cheikh ahmed tidiane nde ɓe ummi ayno madina wayno ɓe jeehi ko nokku mo ganduɗa o e nder leydi algérie ha hande to wiyete kourdan eɗen gandi ko ɗon leeli muqaddam mum ganduɗa ko biyeteɗo ahmed amar onne kadi ne wayno ɓe mbawi ha hande e yillade nokku mo e yiide kala ko woni ɗon caggal nde ɓe ummi ɗon ne wayno ɓe jeehi nokku ko wayno ha hande aliya ko wayno ha hande hijra e nokku biyeteɗo qamar ne wayno ɓiɗo foof ɓe mbawi yettade henete to ɓe jetti noon nokku mo ganduɗa o ko biyeteɗo ha hande tamasine ne wayno ɗum foof woni nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko hijjore tawa ina wayno kanko e gardugol seydina aliyu e des shérifaɓe wonɓe ɗo e dakar ɓe mbawi nawde yimɓe temedde tato ɓe gam yillinde ɗumen ɗiɗo nokkuji e andinde firu majje to banggue lawol tijane walla mbiyen e dine l'islam ɗo ko sewde ɓulore ndiyam e nder on ɗon nokku ɗum ɗo nana wona joni duuɓi temedde ɗum ɗon nana tawe ɗon ha joni nde ɓe ummi toon ina wayno to ɓe ummi leydi algérie ɓe jeehi to maroc to maroc noon kadi ɓe jettima e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko kewɗi sanne e nder ɗin nokkuji ɗi ganduɗa ɗe ɓe jettima ɗum ko nokkuji mbawɗi ha hande walla dokkoji firo mawgo e nder dine l'islam e lawol tijania caggal tan ina wayno nde ɓe ummi casablanca rabat ɓe jeehi ha nokku mo ganduɗa ko biyeteɗo fas eɗen gandi ko ɗon cheikh o leeli kono kadi kala ɗo ganduɗa ɗo o jangguino ɗon walla ko ɗon o natno halwa haw wawi hebde gueɗe ɗe o rokkade ina wayno ɗum ɗo foof woni gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ɗeɓe mbawi rewde ɗeɓe ganduɗa ɗe ɓe mbawi ha hande yettade ɗonete ɗum ɗo foof noon ina wayno ko fartange mawɗo fartange kono kadi ina wayno dowuji mbaɗama toon beela ha hande ko jaam e ɓuural wona e windere leyɗele windere nde foof kadi kono ɓuura tengtude e lawol tijane ina wayno noon so ƴewama kadi kamɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yanoɓe ko ɓuuri